أعوذ من الشيطان الرجيم. Mawlora Allah immorde seytan to ɗo raɗaɗo. Wita o lorran ka diina an wona ka anna an. En jangay hande ka simore Baqara ɗo ila aya 200. 200. Ha hewti 105. Ila 102 ha 105. E hino kañum aya je ɗen, joomi meɗen daali, "Wattaba'u", ɓe ɗo yimɓe, alyahudaɓe accutuɓe defte Allah ɗen, "wattaba'u", ɓa neɗɗo wonirtani, "wattaba'u", ɓe jokki ma tatlu shayatinu, konko seytaneji ɗin jannganayno yimɓe ɓen, ala mulki Suleyman, e laamu annabi Suleyman, ɓe fefindo kadi penale e hoore annabi Suleyman. "Wa ma kafara Sulaymanu", annabi Suleyman yeddaali sabu andinagol nduroyagal. "Walakinna shayatina", ko won tun ko seytaneji ɗin, "kafaru", woni ko yeddi. "Yuallimuna annasa", hiɓe andina yimɓe ɓen nduroyagal. "Wa ma unzila", e ngal nduroyagal jippinanongal, "alal malakayni", e hoore malayka ɗen ɗiɗo, "bi Babila", leydi wiyetendi Babila, ɗum koye hella Irak. "Haruta", oyan malaykaji no wiye Haruta, "wa Maruta", oyan wiye Marut. "Wa ma yuallimani", ɓe malaykaɓe ɗiɗo ɓe andinali, "min ahadin", hay e goto nduroyagal, "hatta yaqulu", ha ɓe wi'ana qoma ɓe andinta, "innama nahnu", anduɗo no menen, "fitna", men jarriboraɓe nduroyagal. "Fala takfur", e wota heferɗu, e wota andina nduroyagal, sa a wakkilike ɓe andinama. "Fa yata'allamuna", ɓe no andino, "minhuma", immorde ɓe malaykaɓe ɗiɗo, "ma yufarriquna bihi", ko ɓe sendira, "baynal mar'i", hakkunde neɗɗo, "wa zawjihi", e sonna makko. "Wa ma hum", ɓe ndureɓe wonali, "bi darrina bihi", hiɓe lorrira ngal ɗo nduroyagal, "min ahadin", hay e goto, "illa", si wona, "bi idnillahi", hara koye duŋaye Allah. "Wa yata'allamuna", ɓe hino andino nduroyagal, "ma yadurruhum", konko lorrata ɓe, "wala yanfa'uhum", nafata ɓe. "Wa laqad", gomɗi, "alimu", andile, laaɓaniɓe yo ndureɓe, "laman ishtarahu", kala sottitorɗo nduroyagal, "ma lahu", alanamo, "fil akhirati", ka lahara, "min khalaqin", jeɓal. "Wala bi'sa", boni fes, "ma sharaw bihi", konko ɓe sottiri, "anfusahum", wonkiji maɓɓe ɗin, "law kanu", hara ɓe laatino, "ya'lamuna", hiɓe andi gandal sellungal. "Walaw annahum", harano kamɓe, "amanu", ɓe gomɗinno Allah, "wattaqaw", ɓe huli, ɓe renti e sirku e nduroyagal, "lamathubatun", ɓe heɓayno moƴƴere, baraji, "min indillahi", modeke Allah, "khayrun", ko ɓuri moƴƴude e nduroyagal, "law kanu", hara ɓe laatino, "ya'lamuna", ɓe andi. "Ya ayyuhalladhina amanu", kono yo gomɗinɓe, "la taqulu", wo tan wi'u, "ra'ina", ayne men, "wa qulu", wi'e, "unzurna", ndaare men, "wasma'u", nanon. "Walil kafirina", no wodani heferaɓe ɓen, "azabu", lette, "alimun", musuɗe. "Ma yawaddu", yelotako, wonali hino yelo, "alladhina", ɓen, "kafaru", yedduɓe, "min ahlil kitabi", foti ɓen yedduɓe ko immorde yimɓe defte ɓen ba, "walal mushrikina", wonali kadi sirkeɓe ɓen, ɓe yelotako, ɓe yiɗa, ɓe yarlaki, "an yunazzala", nde jippinte, "alaykum", e dow mum, "min khayrin", immorde moƴƴere, "min rabbikum", immorde ka jomum. Ɓe yiɗana on moƴƴere. "Wallahu", no Allah le, "yakhtassu", himo hertina, himo suɓano, "bi rahmati", yurmede makko nden o okkora, "man yasha'u", on mo o faala okkugol. "Wallahu", no Allah, "dhul fadlil azim", ko jomiraɗo ɓural mawnungal, yo Allah okku en ɓural makko ngal. "Wattabi'u ma tatlu shayatin." En andi ɓe ɗo yimɓe defte, alyahuda e annasara, ɓa ariɓe deftere immorde ka Allah gonginde e konko woni ka maɓɓe, ɓe bugi konko ari. Ɓe bugi defte Allah ɗen ɓaawo keeci maɓɓe ɗin, wasi ɓe annda fi muɗum. Ɗulle neɗɗo wawata wonirde ni, fo jokka goɗɗum. Nde tawno fo goɗɗo jokka goɗɗum, ko ɗum ila ɓiɗɗo Adama on wooda ka hoore leydi ɗo, o seeraali e diina. Ila ɓiɗɗo Adama on wooda ka hoore leydi ɗo, o seedaali e diina. Fedde wo, jama wo, yimɓe wo, ka ɗon e mari reweteeɗo. Ɓe mari mo ɓe rewa. Mo mari ka ɓe ɓado, ka ɓe mowlo, ka ɓe ɓatto, si ɓe maapike. Fof ɓiɗɗo Adama on, fof kala ka woni. Ɓe acciti defte Allah ɗen, Ɓe jokki honɗum? Wattaba'u, ɓe jokki, ma tatlu shayatinu, kon ko seytaneji ɗin janngayno, ɓe fesido ɗum, ala mulki Suleyman, hoore laamu annabi Suleyman. Ɓeɗo, tuma nde ɓe bugino defte Allah ɗen, ɓe jokki kon ko seytaneji ɗin janngayno, ɗi fesido, mina sihiri, ala mulki Suleyman. Nokku ka seytaneji ɗin yaltinani yimɓe ɓen ndurewu, ɓe feni wonde Suleyman ko ɗum gollirayno haa o heɓi laamu. Ko ɗum seeraali, ila anna on, ila laamu ngun, ila ko neeɓi haa ka fewduɗen ɗo. Seeraali lamɓe ɓe tawtara imaanu mum alaa few, lamɓe heeferaɓe ɓen ɓe seeraali e mar ndurewu. Mbiɗa ndaara, Shaykhujo goy mo waɗa muhadara. O wi Obama no mari ndureeje. Obama. Ɗum ko Muhammad Hassan. Muhammad Hassan. Ndure yaago, ndure mo mari. Lamɓe ɓen Faransi, haa ka Allah hanni. A tawi no fannu ma wala ndureeje maɓɓe. Si on ɗum, hiɓe fefindi wonde Annabi Suleymana ko okki mo ngu laamu, o laami hay jinnaaji ɗin, o laami colli ɗin, o laami fow henndu ndu, wo ko ndureyaagal gollirayno. Allah fenni ɓe. Allah fenni ɓe e kon ko ɓe wowli. Allah wi, "Wa ma kafara Suleyman." Suleyman yoddano fes. O yeddaali bi ta'allumi sihra, falam yata'allamhu. Suleyman heeferɗaali sabu anndinagol ndurewu, o golliraali ka ndurewu. Ko Allah yewti ɗum. Wattaba'u, ɓe jokki, ma tatlu shayatin, kon ko seytaanji ɗum janngayno ala mulki Suleyman, e hoore laamu Annabi Suleyman. E sefindo wonde ko ɗum o gollirayno. Wa ma kafara Suleyman, Suleyman o heeferɗaali sabu anndinagol ndureyaagal. On anndi laaɓani en ɗo pos wonde ndureyaagal anndinagol ɗum ko heeferaaku. No laaɓi ɗo pos e nder aaya on. Walakinna shayatina kafaru, ko on tun ko heefera en seytaaniji ɗin heeferɗi. Honno? Yuallimuna annasa sihra. Ko ɗum ɓe heeferɗi. At-ta'allumu bi sihri faqat kufrun. Anndinagol, janngugol ndurewu tun ko heeferaaku. Janngugol mum tun ko heeferaaku. Hara a janngu tun taw. A wariraali goɗɗo goy, a fiɗiraali goɗɗo korte, a lamporaali goɗɗo, a waɗaali dabare, a daboraali goɗɗo. Tun, ɗum ɗon tun ko heeferaaku. A anndini tun, a yehi janngugol ndureyaagal, a heeferɗi. Kufrun. No jeyaa e yaltinoogi lislaamu ɗin 10, toɓɓere ɗimmere nden e ko heeferinta kon ko assihiru, karama ko en waɗi. Ndurewu. Ko wiyetee ndurewu, ko ibaara, ko taskande e ko suuɗii. Wi'aama sihir sabu suuɗagol mum. Ndurewu ko huunde suuɗiinde, suuɗiinde. Hiɓe gollira piɓoy e coorahoy. Lorray kadi. Lorray, nawninay, waray, katay, bonnay jawdi, senndindiray hakkunde neɗɗo e yimɓe, feetinay. Ndureyaagal. Mo wi'i ndureyaagal, ndureyaagal ko fenaande, haray o wi'i Qur'aan ko fenaande. Ɗaa no woodi buy e fuɗɗotooɓe janngude si wi'a ndureyaagal ko fenaande. Holto ɓe tippi? Allah wi'i fii ndureyaagal, o haali ka Qur'aan. Wo ndureyaagal no woodi. Ko honno yimɓe wiyata ndureyaagal ko fenaande? Ɗum battinay, yu assiru fil abdan. Battinay e ɓanndu goɗɗo ndureyaagal. E gerse. Ko won tun fiɓo ko woolaa kon ɗo, "Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idhnillah." Lorrirta, e lorrirta hay gooto so wonaa ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. on tun rentorɗi. Si goɗɗo kadi ño'iraama ndureyaagal, rento e makko. Wota hulu mo few. Kono rento e makko. Si goɗɗo ño'iraama ñammeyaagal, reeno e makko. Reeno. Wano reenorta non mboddi. Ɗin hulataama. Ɗalla dartagol yimɓe tun, ittere mone tun. Ɗaɓɓita on tigi, ɓaawi mo ko ɓaawi ɗa, an iɗa mari tawhiidi, iɗa sikku iɗa mari tawhiidi, yaha ɗaɓɓita yimɓe bonɓe ɓen. Awa jooni ɓay iɗa mari tawhiidi, yaw men mina mboddi ka woni. Iya min tawhiidi no woodi, miɗo hoolori Allah, men mina mboddi. Ɓa yaha ka ñaaki woni, men mina ɗo, iya tawhiidi no, min miɗa mari tawhiidi. Mi hulata. A rentoto e makko. Wota hulu mo ko hulirta Allah. Rento e makko. Rentora e makko. Si ko ñammeejo o, ko ñammeyaagal ño'iraa. Te si a heɓii goɗɗum e tawnde makko, jonnu mo seeɗa. Bone makko on suroo. No jeyaa e ko ndurehu rentortee kon, wona yahareten ni e koɗooli ɗin nokkeeli goo, e Fuutaaji ɗin, e ko hinaa Fuutaaji ɗin. Si hiɗa naatude e kala galle ka ndureejo woni, maa kala ka ñanne woni, a wi'ay, "A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Si a janngii ɗum, a naatii e galle, si ko ñanne woni ɗon, si ko ndure woni ɗon, huunde wattaama. Si ko jinna, hay si ko fita wonɗaa soppude, e soppude fitaare, haa nde addataa ndureejo ko hirsanama toon na'i, raɗo, wiyen raɗaade jinna, wowlingol konngol soppaa. "A'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa." Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wa sallam, "Man nazala manzilan fa qala, a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, lam tadurruhu shay'an hatta yartahila min dhalika al manzil." Kala jippiiɗo e nokkuure, foti ko e fitaare, ko e galle, ko e voyage, wono jippii nokkuure, o wowli ngol ɗon konngol, hay huunde lorrataa mo haa iwa e nden ɗon nokkuure. No jeyaa e ko dandata en ndureyaagal ngal, ɗuɗɗingol azkaarji ɗin. Azkaarji ɗin no winndi ka Hisnul Muslim, azkaaru sabah wal masa. Wowlugol ɗum. Bimbi e kiikiiɗe du'aaji no winndi toon wowleteeɗi. No jeyaa ko ɓuri mawnude e majji Ayatal Kursi, e Qul huwallahu e Falaqi e Naasi, woɓɓe ɗum ɓaawo waqtuuji ɗin, woɓɓe ɗum nde yimɓe kan, woɓɓe ɗum bimbi e kiikiiɗe, e ɓaawo waqtuuji ɗin, e nde ɗaano, e nde ɗaano. On tigi wowla ɗum. Ɗum ɗon danda e on tigi ndureyaagal. Nduree no woodi few, nduree ɓen ɓe tampinay few. Wota gooto kadi wonde sikku goɗɗo, kanko o alaa ayɓe, o jokkaaka, a jokkete. Ko ɗum hay enen tigi yiɗen wonde mo yahi to ndure ɓe inni huunde jokkaama, annda jokka huunde. En tigi ko ɗum yiɗen, annda jokka huunde, aɗa goɗɗum jokkete. Woɓɓe ko bemma añi aɗa añire ma. Woɓɓe an a waɗa woɓɓe huunde. Huunde goɗɗo waɗa, huunde an a ukkonira e goɗɗo. Kono woɓɓe no ukkondirno e bemma, haani ɓe jokki, haani ɓe jokki ma fii ɗum. Haani. Donc, honno woɓɓe ina an ukkondira e muɗum, sa ko bemma, ɓe ukkondira e muɗum. Ɓe jokkete, ɓe jokkete sabu bemma. Ko honɗum Allah ittirta ɗum, ɗum dandata ɗum ɗo ko sabu ɗii ɗo piiji. Allah o danday, ko kanko woni dandoowo haqiiqa, kono sabuuji ɗin tawi no woodi. Sabuuji ɗin ko imma wona sabu dagiiɗo ma sabu harmuɗo. Sabu dagiiɗo on ko ɗiɗi wonɗen e limtude ɗo, ko ɗi ɗo rewte fii dawgol ndureyaagal. Ndurewu ngun ko heeferaaku. Anndintaake, yahetaake kadi ka maɓɓe. Wa man ata kahinan aw arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yawman aw layla, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mo ari tun e ndure, ka ndureejo, ma o ari ka ndileejo, ma ka hiitotooɗo, o lanndike mo goɗɗum. Hay o goonginaali mo, o lanndike mo, balɗe 40 julde makko jaɓetaake. Mo ari ka makko, o wi'i, "He, ndaara o ko non woniri ko mi hewti tun," o wowli. Ko goonga tigi o ɗo. O ɗo no anndi goɗɗum. O ɗo mo yiide, o ɗo haray marsi. A hoolike ɗum, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, haray on tigi yeddi Qur'aanu ko jippinaa ko e Muhammad. Haray o wi'i mo Qur'aanu wonaa goonga. C'est pourquoi haray o hoolike wonde on ɗon anndi ko yurmi. Allah le daali, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghayba illa Allah." Annda wonɓe ɓen ka kamma kadi ko yimɓe sun Allah subhanahu wa ta'ala. As-sihir. Ndurewu fijirtaake. Ko heeferɗinay ɗum. Wattaba'u, ɓe jokki, ma tatlu shayatinu. Kon ko seytaneji ɗi janngayno ala mulki Suleyman, e laamu annabi Suleyman. Wa ma kafara Suleyman. Suleyman heeferɗaali few woni. Walakinna shayatina kafaru, ko seytaneji ɗin ko heeferɓe. Yuallimuna annasa sihra, hiɓe anndina yimɓe ɓen. Seytaneji ɗin no janna yimɓe ɓen ndurewu. Wa ma yualli-, no o wi kadi, wa ma unzila, e ngal ndureyaagal. Ɓe yimɓe jokki kadi ngal ndureyaagal, jippinanongal alal malakayni e hoore malaykaaɓe ɗiɗo, bi Babila. E leydi wiyetendi Babila, Babiliyun, Babila ko hella Irak. Oya malaykaajo ne Haruta wa Maruta, oya ko Haruta, oya ko Maruta, ko ɓe jippinano ɗon imtihanan, Allah anndini ɓe ndureyaagal. Ka imtihanan linnaasi, ka jarribagol yimɓe ɓen. Imtihan ko jarribagol yimɓe ɓen. Allah waɗirno ɗum, o jippini ɓe ɗo ndureyaagal e maɓɓe. No woodi wiiɓe wonde ko no mi yiiri ka tafsir Ibn Kasir, wonde ɓe ɗo ko wiinoɓe, "Menen Allah, Allah, menen ndaarno ɓe, no ɓe yimɓe wumma yeddirde Allah, menen si ko menen jippinnoɗa ka leydi, menen men yeddata Allah, ndaaru ɓe yimɓe no yeddirta Allah." Ma Allah wiye, "Si mi jippini on, mi waɗani on ko waɗani yimɓe ɓen kon, on yedde Allah." Ɓe sattinkini, Allah waɗani ɓe ko waɗani yimɓe ɓen kon, ñaamugol, yarugol, ɓa malayka ñaamata, yarata, jombata, sahawu alaa e maɓɓe kadi. Ko boni waɗaaka e maɓɓe, sakko ɓe komba noon, ko boni no waɗa e min. Ko boni no, wonki men kin no yiɗi, ko boni no yiɗi, no yiɗi ko no yiɗa, ko boni ko moƴƴi. Kamɓe noon ɓe anndaa ko bona. On say, ɓe jippina, woni ka tigi tigi ɓe jarriba ɗon hella ka sonna, ɓe jarribora wo hella ka beere, ɓe jarribora ɗon haa ka tigi tigi ɓe ukki e ɗi haɗa ɗin, ɓe suɓina lefte anna e lahara wo, ɓe suɓi lefte ɗen aduna. Ɓe lefta ɗon, ɓe anndina nduroyaagal, tawi ɓe janna yimɓe nduroyaagal. Donc haray min ko ɓuri heewde kon suka ɗin qissaaji, ɗi tawatara wonaa ko ari e hadis Nelaaɗo, wonaa ko laaɓi, woni kile ka Qur'an, mi yiɗaa naatugol e majji moƴƴo. Almuhim, Allah ɗo jippini malaykaaɓe ɗiɗo e Irak. Hiɓe annde nduroyaagal. Ɗum ɗon ko clair, ko woola ko Qur'an ɗo. Wa ma unzila, e ngal nduroyaagal jippinanongal alal malakayni, e hoore malaykaaɓe ɓen ɗiɗo, bi Babila, e leydi wi'eteendi Babila, ɗum ko Irak wi'ɗen, oya ko malaykaajo ko Haruta, oya ko Maruta. Wa ma yu'allimani, kono ɓee ɗiɗo ɓe ndureeɓe ɗo, ɓe kan, e malaykaaɓe, ɓe wonaali hiɓe anndina min ahadin hay e gooto, hatta yaqula, haa ɓe wi'a kamɓe ɗiɗo, yaqula. Anndi ko qaala ko ɗiɗo, qalu ko jama, qaala ko gooto, si ko debbo gooto ko qaalat, qoolat, si ko rewɓe buy ko qulna, e kan qulna. Hatta yaqula, haa kamɓe ɗiɗo ɓe wi'ana, kañum neɗɗo faalaaɗo janngo nduroyaagal ngal. Hee, ko ɗum arɗa janngugol. Innama nahnu fitnatun, anndu menen ko men fitinaaɓe, ko men jarriboraaɓe nduroyaagal. Jokku men e ɗum, fala takfuru. E a yehii ka goɗɗo o wiima, hee, ta naati e ɗum, accu, tertoɗaa ɗum. Ko fii honɗum? Ko fii wota laatono ɓe hujja e hoore maɓɓe ñande darngal. Si a naatay e nduroyaagal, ko eɗa anndi ɗo wonde ko heeferaaku wonɗa nan. Li annahum yasta'inuna bi shayatin. Ndureɗen ko wallinoraɓe seytaneji ɗin, ɓe wallinorta e muɗum, ɓe wallindirta e muɗum. Ɓe waɗana seytaneji ɗin yoga e dewe ɗe Allah yiɗi ɗen, seytane en kadi wallitoɓe, huntana ɓe yoga e haajuji maɓɓe. Wano anndingol ɓe piiji goo wirniɗi kon ko Allah anndini ɗi. Fa yata'allamuna minhuma, yimɓe ɓen no anndino immorde ɓe malaykaaɓe ɓe jippinaaɓe Babila, hiɓe anndino e maɓɓe ma yufarriquna bihi, kon ko ɓe senndira baynal mar'i, hakkunde neɗɗo, wa zawji, e sonna makko. Ngal nduroyaagal ɗon wiyee sihirul farq. Ndurewu senndidirgu. Si ɓe lampori ko nguɗo, ngal nduroyaagal ɗo ɓe lamporta. Si ɓe senndiima e leydi maa nda, tippata e mayri haa ñande mayɗa. Si ɓe sendi hakkunde goɗɗo, ɓe jerri goɗɗo ngal nduroyaagal ɗo, ɓe sendinimo ɓeyngu makko, ɓe folta, ɓe yiɗata. Sihrul fard. Donc, ɗiɗo fof ko dandirta e bone muɗum, ko ɗi du'aaji ɗi yewtuɗen fii mum. Wa ma hum, ɗum noon kadi hooloɗen kadi. Wonde Allah daali, ko noon wonirde kadi, wonaali kamɓe ndure ɓen bi darrina bihi, hiɓe lorrira ndureyaagal maɓɓe ngal min ahadin, min ahadin, personne wonɗo wonɗo. Ɓe waawata lorrirde ndureyaagal illa si wonaa bi idnillahi, hara koye duŋayi Allah, hara koye muyɗe Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Heɓata men si wonaa kon ko Allah windani men, ko Allah woni heftuɗo fii amen, ko e dow Allah woni ko gomɗinɓe ɓen hoolorta, hoolo wonde heɓataama si wonaa ko Allah hoddiran ma kon. Wa yata'allamuna, ɓe yimɓe ndureeɓe, hiɓe anndino ma yadurruhum, kon ko lorrata ɓe, wala yanfa'uhum, nafataa ɓe anna wonaa laahara. Koni yo ndureyaagal lorray. Koni ndureɗen fop sakkitorde maɓɓe ko halkaare. Parce que fa'tabiru ya ulil absar. Ndureɗen fop arɓe gollir ndureyaagal ɗo ɓe woni e mum haa ɓe maayi ɓe tuubaali ko halkaare ɓe sakkitorta. Ɓe halkoto woni. Ɓe maaya e mayde bonde. Mayde bonde ɓe maayirta. Ndurew ko lorra, nafata, an yahuɗo on nafata, hay si a sikki ya nafi makko lorra on ɓurde. Allah daali, "Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i. Labi'sal mawla wa labi'sal asir." Himo nodda on mo lorra mum ɓuri ɓadaade, ɓuri ndi nafoore mum nden. Wala yanfa'uhum abadan, wala gad gomɗi alimu, ɓe anndi, awa yo ɓe anndu awa. Awa annda yo yimɓe, laman ishtarahu, kala sottitorɗo ndureyaagal. Kala mo tawata hara o waɗi ndureyaagal golle makko. Yahugol karama ko o waɗi ɗum golle makko. Ma lahu, alanaamo fil akhirati, wi'a kadi aduna ɗo. No gasa anna ɗo, o heɓa no gasa si ko wiisa o yahuno fii mum, no gasa hawrondiro o heɓa. Si tawi ko fii ɓiɗɗo, ɓa no woni tampayɓe, haa ɓe yaha ka ndureyaagal, ndureɓɓen fii ɓiɗɗo, aadana sattira fii ɓiɗɗo. Yaha ka ndureɓɓen, ɓiɗɗo heɓo, ma yaha ka yahi wo fii anndeeji mu'um. Awa yo marsa kon ko yahuɗa ɗaɓɓugol ɗo ka ndureɓɓen, yo heɓo ɗo de, si heɓaaki ɗo. Awa haray ɗo Allah daali, "Wa ma lahu, alanaamo fil akhirati kalaha min khalaqin min littabi'in." Geɓal, hay e huunde alanaamo. Ko fotata famɗi ɗo ko wiyete geɓal, alanaamo. Khalaqi ko geɓal faandaa ɗo on. Wala bi'sa, boni ma sharaw bihi, kon ko ɓe sottiri anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin. Boni kon ko ɓe suɓi mbirow ɓe acci Alqur'aana e Sunna. Boni. Law kanu ya'lamuna, hara hiɓe annduno gandal roni, gandal rimanayngal ɓe gollitirgol. Kono hay si ɓe annde, a ɓe hoolaaki. Kono yo al ilmu wal yaqin. Imam Nawawi rahimahullah, ɓe wari kadi e al ilmu wal yaqin, gandal e pellital. Al iman wal yaqin, gomɗinal e pellital kam toon. Si goɗɗo heɓi iman, o heɓaali yaqin, ma goɗɗo heɓi gandal, heɓaali yaqin, hare hunde heɓaaki. Pellital ngal, hara hiɗen fellutuno si en waɗi ɗum, en sumoyay. Wano sa ukki junngo ma ngon ka yiite, ɗa fellita sumay, ko pellete e reena toon e ko Allah ɓii ko naɓa yiite. Wona yiyay ɗo Allah ni, si hunde kaare mo waɗi, o yaha yiite, mo feni, o yaha yiite, mo wujjini, o yaha yiite, mo ñaami riba, o yaha yiite, mo yahi nduroyaagal o, o heeferɗay, mo golli, sonara ɓe hoolaaki, ɓe on ukko e mum. C'est pourquoi en hoolaaki. Si ɗen hoolno ɗum sir, ko pellete e rentano, kono en hoolaaki, yo Allah okku en hoolaare. Allah daali, "Walaw annahum", harano ɓe yimɓe le, "amanu", ɓe gomɗinno, ɓe hooli ko Allah wi kon fow, e hella ka ndu rewuɗo, e hella ko wona ka ndu rewuɗo. Wattagaw ɓe huli, ɓe renti sirku e tooñe, e ndu rew e kala ko jokki ɗum. Lamasubatun, ɓe heɓayno moƴƴere, ɓe heɓayno baraji awa. Ɓe heɓayno baraji. Lamasubatun. Naam. Ɓe heɓayno moƴƴere, masubatun ko baraji ka. Ɓe heɓayno baraji min indillah, immorde ke Allah, khayrun, ko ɓuri moƴƴude e ngal nduroyagal ngal ɓe jokki ɗo. Kono nandi ko ɓaaɓe annda. Law kanu, ko si ɓe laatino, ya'lamuna, ɓe anndi. Kono nandi ko ɓaaɓe annda haray. Haray ko ɓaaɓe annda. Allah daali ɓaawo ɗum kadi. Ya ayyuhalladhina amanu, kono gomɗinɓe. La taqulu ra'ina, wata on wi ayne men. Wa qulu unzurna, wi e ndaare men. Allah udditanta en, o umbanta en dambugal gol, na usna en gongal. Ɗum ko nde Alyahuda ɓen areno faandora ngol ɗo konngol ra'ina yennugol nelaaɗo e aybingol mo. Tawi ɓe wowla, anndi konnguɗi goo no woodi tawa ko feeñi e makko, e maggol gol no hara ella alaa e mum, kono hara bone no faanda nder ton. Ɓe ngannda ɓe haya, he tawa goɗɗo jooni no waɗa, goɗɗo awa jaaraama e a gonni. O kon ɗum feeñi ɗon. Ko feeñi ɗon ko a jarno mo. Kono tawa no woodi ko faanda ton awa jaaraama. Ko ɗum waɗɗa? Awa jaaraama. Jaaraama ko jarnugol. O feeñi ko moƴƴi. Kono tawa goɗɗo no faanda nder ton. Ngol ɗo konngol ko feeñi e makko ngol ra'ina. Ra'a, yar'a, ko aynugol. Ko reenu men, ko aynu men. Aynan ɗo, han, aynan. Ɓe ara, ɓe inna, "He kam Muhammad, aynin ɗo mi haal holla ma goɗɗum." Tawa o ra'ina ɗo, ko ɓe faami kon ko bone, ko yennoore, aybingol ɓe faandi ra'ina on ɗo. On sey non Allah haɗi ɓe ɗum. Ɓa Allah haɗi ɓe muɗum, nelaaɗo haɗi ɓe, ɓe haɗaama, ɓe jaɓaali a haɗitaade. Julɗo goo arno yeeti kañum Alyahuda ɓen, "Si mi nanii ɗon wi'a nelaaɗo, mi soppay on. Kadi ay daande mon nden." On sey, o wi poro, "Hiɗon waawi haɓɓude men e konngol ngol, ngol wowloton. Kere onon on alaa wiide ra'ina. Onon alaa wiide ra'ina." On sey non Allah yilti non o haɗi gomɗinɓe ɓen kadi e konngol ngol. Wota ɓeya rewru ngal ɗon dambugal, ɓe yenna nelaaɗo. Ko wiyete sadda zari'a, uddugol yolnde. Anndi noon ngol laawol ɗo no rewe, kono si a rewi ɗon, rewgol ngol ɗo addoyay bone. Haray ngol laawol ngol ɗon koye udde. Fii wota addoye bone. Allah uddi ngol ɗon laawol, o haɗi ɓe ɗon wi'ugol ngol ra'ina, o lontinani ɓe ngol ɗon konngol goɗɗum ngol. Ɓe wi, "Sa jaɓay goɗɗum junngo boobo fo jonnama ko nandi e mum." Nde tawno Allah uddani en ra'ina on, o golliri unzurna on. O haɗiɗa, o yamiriɗa. Ya ayyuhalladhina amanu, kono gonuɓe, la taqulu ra'ina, o tan wi ayne men, wa qulu, wi unzurna, ndaren. Siɗa faale to goɗɗo wi unzurna, tawi ra'ina. Ndaare men tawi reenan, kono noon koye ngol, koye bimana, koye luha maɓɓe on. Amma enen wi go aynan ɗo, miɗo aynu ma, ɗum wona ella noon. Tawi si kono wi ɗo aynan ma, reenan ɗo, ɗa reeninmi. Ɗum enen ngol konngol ɗon, wona en haɗaɓe ngol ɗon konngol no faamiron. Ndaaren ko honɗum woni sabu konngol ngol wowleede annda ñaawoore maggol. Ɓe wi ka usul, al hukmu taduru ma illatihi. Ñaawoore nden dagagol ma harmugol ko e fee ella mum on woni yiilaade. Si tawi tun ella aray, haray awa haɗaama. Si tawi ella aɗata aray, haɗaaka. Naam. O wi, Allah daali ɓaawo ɗum, wa qulu, wiya, unzurna, ndaaren, wasma'u, nanon. Siɗa fawi to goɗɗo wi, ndaran ɗo nana. Tawi renan ɗo nana, e ka luga Arabe. Walil kafirina, wodani heeferaaɓe, saliiɓe yamirooje Allah ɓen, azabu lette, alimun muusuɗe. Ma yawaddu, yeɗataako, alladina ɓen kafaru yedduɓe, min ahlil kitabi, immorde ɓe defte ɓen, walal mushrikina, na shirkaɓe ɓen, ɓe yelataako, ɓe yiɗa, ɓe yarlaaki, an yunazzala, nde jippinte, alayka, e dow mon, min khayri, immorde moƴƴere, min rabbikum, immorde joom mooɗon. Ɓe yiɗa e moƴƴere heɓon woni few, ɓe faalanaaka on moƴƴere fes. Wallahu, no Allah le, yahtassu bi rahmatihi, himo hertina yurmeende makko nden, man yasha, on mo o faala hertingo okkora mo, kanko tun, heeferaaɓe ɓen, ɓe yiɗaago yo moƴƴere ɓon, ay ɓe mon ɓe yiɗanaa moƴƴere on few. Ko hiɓe yelano on tun bone, ko honto ngi iwrata. Kala bone e ngi ɓe heɓi ko onon ɓe yelanto. Wallahu no Allah, Zul Fadli Azimi, ko jomira ɓura mawnungal, ɗum ko ko ɓe huɗani e kan, ko ko ɓe añani Nelaaɗo annabaaku ngun, ɓe añani julɓe ɓen gomɗinal, ko ɗum Allah woni ko aybinirde ɓe ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala dandu en bone ayɓe men ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala okku en moƴƴe makko anna e lahara. Hara en ɓeyda wattilaade on fof on jarnaama, on du'anaama, kan torike Allah subhanahu wa ta'ala okku on baraaji ko on iwɗo kon ka mon, aron haa ɗo e ɗaɓɓugol bindol, tawde yiɗugol rewirgol Allah janngol. C'est pourquoi Alqur'ana on ko dewal, janngol ko dewal. Alqur'an yuta'abbadu bi tilawatihi. Allah no rewire janngugol nde. Siiɗa janngude nden, hay no hay si ko sadaka wonɗa ittude, ko a juulay woni, a hooray woni, ko dewal. Surtout si tawi anniye o moƴƴi, tawa ko anniye gandal, ko ittugol ko wonɗa janngirde go'o, ko ittugol majjere e ma, itta majjere e yimɓe ma ɓen, ko ɗum ɓuri moƴƴude e anni, ko ɗum woni ko anniyete janngol. Hiɗa janngude, fii ya ittu majjere e ma, heɓa annda Allah, heɓa no huliraamo. Si a anndi kadi, tawa hiɗa mari anniye kadi ittugol majjere e yimɓe ma ɓen kadi. Cela veut dire ko ya anndu anndina ngal ɗon ganndal, on anniye ɗon, si ɗum heɓike ko de ikhlas, heɓike e golle, haray golle ɗen moƴƴi, ɗe woni barke kadi wona e moƴƴi, Allah subhanahu wa ta'ala barke e gannde men, okko en nafoore, ko wonɗen e janngude kon. Allahumma rabbi sallallahu alaihi.